Ɓe fof ko non woni. Yo Allah taw hara ko sikkuɗen kon yimɓe ɓen no laaɓi ɓuri on tigi. Naam. Ko e fii nden yewtere ɗon ko honno tuma neɗɗanke on o duwa tuubude ka Joomi. Hara on tigi tuububuyee on en accay haa heɓen duuɓi seeɗa, haa townen duuɓi, haa yahen ko innetee kon on tigi fuɗɗii nawde si on tigi tuuba kaa on tigi no duwa tuubude ko lawƴi. Ko heewi kon hay ko fii on ɗum waɗi si lannde ɗen ngal lanndal ɗo nde wonnoo ene anndi ko heewi kon ka men. En anndi wano hajju o waɗɗi ɗum e kala si on tigi helli faama tawi moyen no woodi. Kono noon ko heewi kon ka men sukaaɓe ɓen, ko innetee kon sukaaɓe ɓen ɓe innay ene on tigi alaa yahude hajju fewndo. Fii honno? Parce que ɓe innay on tigi si yehii hajju, haray hajju on honno si innaama kaari ko alajji, alors ko yo on tigi tuubu. Ɗum ɗon woni waɗde jooni awa kamɓe ko faandiɗen ɗon, on tuubu ɗon ɗon, non ko yo nettine ɗen. Ko waɗi tun, nettingol tuububuyee on no wondi ko no hulɓini seeɗa. Sabu honɗum? Sabuuji seeɗaani. Ko adii kon, en alaa garanti wonde manna en wuuray haa hewten duuɓi ɗi faalaɗen tuubude. On tigi no ɗaano ronka finde. Naam, on tigi hino ɗaano o ronka finde. Si on tigi nettini tuubugol ngol, haray o alaa garanti wonde manna o hewtay duuɓi ɗi o faalaa ɗin. O hewtay duuɓi ɗi o faalaa ɗin si o tuuba. Alors, nden toɓɓere anaare nden ɗon tun no inni yo neɗɗanke on yo yawnu tuububuyee on. Si on tigi kalkili nden ɗon tun, ɗum ɗon tun no yoni, nde wonnoo eɗen sutii, boobo no teeto, suka no faato, mawɓe ko wano noon no rutto e ko nanndi e ɗum ɗon fof. C'est-à-dire mayde nden, nde innaali ko tuma on tigi heɓini duuɓi ɗo si on tigi maaya. Jooni noon, si tawii hawri en anndii ɗum ɗon ko noon woniri, ɗulle ko noon woniri, gooto kala e meɗen no anndi. Haray on dalil ɗon tun no yoni ko haɗata neɗɗanke on o nenna tuububuyee makko on. Ɗimmun ɗum, toɓɓere ɗimmere nden kadi, si on tigi nenni tuububuyee on ko heewi kon, no on tigi woni ƴoƴirde non, haray tuubugol ngol no sattani on, no sattani neɗɗanke on kadi. Nde wonnoo en jogii mise ka ko heewi ka meɗen en innay si lekkun kun, kun fuɗii, kun ɓoyli, kun moni, kun mawniri non, kun ɓoyli, haa kun yoori, kun ɓoyli. C'est-à-dire haa nawyi no ɓoyli, si on tigi inni yiltay ɗum ɗon o heray. Parce que hannde kadi yoori, si duuɓi ɗin toowi tun, hannde kadi ɓernde nden nde lanni yoorude. Alors ko adii ɗum ɗon, haray neɗɗanke on mo duwa yiƴƴitaade e hoore makko. O annda sabu gooto kala e meɗen ko honɗum woni hoore manankun muɗum ka ngurdam. Hoore manankun men on ka ngurdam ko honɗum? Ko ɗam, ko ngurdam men ɗam, c'est-à-dire ko balɗe ɗe Allah waɗno hokki en ɗen. Ɓay noon, o yeytaaki en ko jelu heɓeten. En anndaa ko 10, ko 20, ko 30, ko 40, ko 50, walla ko duuɓi 5. O yeytaaki en ɗum ɗon. Si tawii hawri no eɗen jogii ɗum ɗon, haray ɗum ɗon ne waawnoo innude awa jooni, ɓay mi anndi jooni ko duuɓi 30 mi heɓata, maa ko 50, maa ko 60, miɗo waawi accude haa heddoo duuɓi 10, maa mi heddora duuɓi 5. Kono ɗum ɗon ko huunde wirniinde kadi. Ko nden ɗon wirnii kon ɗo e mutaa ɗon kadi, ko ɗum ɗon wirnii kon kadi walli en hiɗen wuurude. Sabu si goɗɗo innaama ɗo kaari, a heɓay duuɓi 100, kono noon si ɗum ɗon yonii tun, a maayay. Ila ñande on tigi yewtaa ɗum ɗon, hay so tawii hawri ko ila duuɓi 10 o yewtaa ɗum ɗon, hannde kadi hakkille makko ɗen fof ko e ɗum ɗon darotoo. O waawataa huuwude hay e huunde, o waawataa gollude hay e huunde, o waawataa ñaamude hay e huunde, o waawataa. Ɗum ɗon wonay sabu o maaya ko adii o hewtude. Kono no waɗi si tawii Allah o lanɗo piiji ɗin ko wirnay on, ko wirni e meɗen kon, ko nafa men woni ko wirnani en. Kono non waɗi neɗɗanke on himo duwa yeƴƴitaade e hoore makko. O annda hoore manan kun ko jogii kon ko ngurndan makko ɗan. Ɗan ngurndan makko ɗan non, ko Allahu lan non woni ko okki mo. Alors, ko adii kon o lannditoto ma, enen kaari, mi okkuno ma ɗii duuɓi ɗoo, mi okkuno ma ngal cellal ɗoo, mi okkuno ma ndii jawdi ɗoo, mi okkuno ma ɗum ɗoo, mi okkuno ma ɗum ɗoo. Ko honɗum e honɗum gollirɗaa ɗum? Gooto kala e meɗen, si kalkilanii ɗum ɗon hoore muɗum, si o lanndoyaama ɗum ɗon, tawde haray no anndi Lanɗo on ko annduɗo ko honɗum o golliri. Parce que ko honɗum satti nde wonde ɗoo kene jooni tigi no lannde, haray an lanndaaɗo on hiɗa hiɗa anndi wonde mana lanndiiɗo ma on anndaa ko honɗum waɗɗaa. Jooni non si tawi hawri hiɗa anndi lanndiiɗo ma on, himo anndi piiji ɗin fof ko waɗɗaa gootum kala, duuɓi ma 15 ɗin, ko honɗum huuɓuɗaa ila ɗin ɗon haa heɓi duuɓi 50 maa 6 maa 7 e ko nanndi e ɗum ɗon. Himo anndi gootum leere kala, minta kala, foofaango kala, ko honɗum huuɓuɗaa e ɗin ɗon on. Alors, jaabaabuye ɗon on hino satti. Nde wonno oɗon, si woni tun haa on tigi lanndaama, haray ko on tigi nanngaama innete. Ɗin ɗon, ɗum ɗon ko si on nii tun lanndal ngal ari, haray ko ɗum ɗon hikki ɗon. Nde wonno non, haray lanndii ɗon ko honɗum o lanndori, ko himo anndi ko waɗaa ɗon, ko on tigi feƴƴini e ɗum ɗon kon, wonaa no duwiraano. Ko non waɗi, nden toɓɓere ɗimmere ɗon innude wonde mana si on tigi anndiri tun ɗum ɗon ko non woniri, haray on tigi duwaaka nettinde ko innetee kon tuubugol ngol ruttoo ka Joomi. Naam. Sabu en ni nettingol ngol kadi waɗay haa on tigi kontina e golleeji mum yeddugol ngol, tuubugol ngol sattanoya on tigi. Tammun ɗum, toɓɓere tammere nden, ko ɓuri heewude e ko innetee kon tuuyooji ɗin, ko on tigi woni ƴoƴirde non, ɗi woni tiiɗirde. Jooni hannde, hannde kadi, hara doole on tigi ɗen timmi, doole on tigi ɗen ɓuytike, kono ko innetee faale kon ɓeydike. Ko ɗum waɗi seeɗa filla e wonde manna Nelaaɗo, ɓe maaki e yewtere maɓɓe wonde manna neɗɗanke on Ibnu Adama on si hewti, si o nawyi, hannde kadi doole makko ɗe hino lannude, hara o heddorii e piiji wano ɗiɗi, ko ɓurɗi hulɓinaade. Honɗum? Haray ko wondi ko innetee kon giggol aduna e yeɗangol. On tigi no yiɗi wuurude, no yiɗi toujours o heddoo e ngurndan makko ɗan. Himo toujours himo yeli ko yo heɓu ɗum ɗo, o heɓa ɗum ɗo, o sooda ɗo, o darna ɗo, o waɗira ɗum ɗo ni. No on tigi woni toowirde duuɓi o. Si on tigi calculi nden toɓɓere ɗon kadi, taway haray neɗɗanke on hino duwaa tuubude ko yaawi hara o nettinaaka. No yewtirɗen non, Nelaaɗo en ɓe maaki, neɗɗanke on hino nawya, o nawyay heddoo piiji makko, heddoo piiji ɗiɗi nawya ɗin ɗon hara ɗi woni sukaaku e makko. Aranun ɗum ko faale aduna, faale jawdi, yani al hirs alal mal, e wal hirs alal umr. Hara on tigi ina faalaa ngurndan, ina faalaa jawdi, no on tigi woni nawyirde non. Alors, si on tigi calculi ɗee toɓɓe ɗoo tati, ɗee ɗoo no yoni ko inna on tigi kaari wattu yiili, kaari wattu yiili. Annda hoore mananku maaɗa on ko ngurndan maaɗa. Hoore mananku on ko ngurndan neɗɗanke ɗan. Annditen non, ɗan ngurndan ɗan Allah on ɗon okki en, en sooda, en ñawndaaki, en waɗaaki hay huunde. Si en calculi jooni taweteeɓe hino nawni, yo Allah on ɗon dandu en, o dandana en. Tawa si ɓe yahay ko innetee kon hurgo ko bee machine. Si courant taƴi go kunni, eɗen anndi ko heewi kon, si innaama tun courant yehi seeɗa ni, ko heewi e maɓɓe kon, ɗo e inneede courant ruttitike, haray buy e maɓɓe faatike. Alors, neɗɗanke on, wonɗo foofande hoore mum on, mo duwa anndude haa ko jogii ɗo dey ko ngal, o yawru tun. Si neɗɗanke okkaama kala ko woodi e aduna kon, tawi takkondiraa e cellal, haray si o lanndaama ka o waali ɗon, o innay ɗum ɗon fof wattitane mo e cellal gootal ngal. Tawa noon enen neɗɗanke, tawa on tigi no selli, no immanaade hoore mum, no yaltande hoore mum, no waɗande piiji ɗin fof hoore mum. Ko ɗum, ko ɗon woni ko innetee kon, ko cellal ngal ko ngalu ndu yawɗen. Neɗɗanke fof no yawi. Toujours ko yo Allah waɗan ɗum, kono ko on tigi toyi tun, ko yo Allah okkor ɗum, yo Allah okkor ɗum, yejjita piiji buy, Allah waɗan o landoto on tigi, honno ko mi okkor ma ɗum, honno golli. Ari e filla e an Amirul Muminin Ali alayhi afdal salatu wassalam annahu qal, ala inna akhwaf ma akhafu alaykum khislatan. Ko mi ɓuri hulude, ko mi ɓuri hulande on ko piiji ɗiɗi. Ko honɗi woni ɗin piiji ɗiɗi? Ko ittiba'ul hawa, ko jokkugol beleeɗe, wa tulul amal, e junnugol yela. Yo Allah waɗan no waɗana ɗum, si tawa en ari mi waɗa ɗum ɗo ni, yela ko. Mi towi ɗum ɗo ni, miɗo faala ɗum ɗo ni, miɗo faala ɗum ɗo ni. Mi maana faale. Yawtingol faale ka duwal. Ɓe maaki ko mi ɓuri hulande on kon, ko ɗi piiji ɗo ɗiɗi. Gooto kala e meɗen si kalkili, si goɗɗo wuuri duuɓi 1000, hitaande nde o maayi nden tawa emo wonduno e piyun ko o faala. Haray mo anndi no e nder nde hitaande ɗo hikka, si Allah waɗano nen ni tan mi waɗay ɗum ɗo. Hara noon ko duuɓi 1000 maa ko ɗum 10, kala ko o wuuri. Haray nde hitaande nde o wuuri e muɗum, nde o faati e mum ɗon, hari mo heddori piyun ko innata himo ɗaɓɓude no faala. Naam, ko ɗum waɗi Allah waɗan noon daalani en ka Alqur'aana muɗum. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Ene hara mi wurnaali on ngurdam ko neɗɗan, ko goɗɗo waawata anndutude, ko waawoowo miijitaade, miijitoo, o anndita e nder muɗum. Ko noon woni, ko inniɗen kon, ko noon woni o wurni en ɗan ngurdam ɗon. O wurni en ka neɗɗanke si miijitike, o annda ene hara ko honɗum mi fawi hoore am. Ko honɗum mi fawi hoore am. Nde on ɗon e anndi ko wonɗen ɗaɓɓude kon fof, ko ɗum waɗi kala neɗɗanke ko heɓi e ngurdam makko ɗam, si ko jawdi kala ko woni, haray ɗe anndi fillayeeji selluɗi no woodi wonde manna si on tigi yiwi ɗo hucciti kala kala ko heddoyi, hannde kadi haray ko piiji tati pet. Ko golle moƴƴe ɗe o waɗi ɗen, e ɓiɗɗo moƴƴo si mo acci e huunde. Naam, e ɓiɗɗo moƴƴo si mo acci, maa si mo waɗi couleur e ko nanndi e sifa ɗum ɗon. Ko hedditii kon, ko acci ɓaawo gaa kon fof, ko yanganinoo kon, ko janfii kon, ko hippii kon, ko jattirɗaa, ko janfoyɗaa kon fof, hannde kadi wonanii ronooɓe. Si on tigi roni jawdi, si woni on tigi roni jawdi ndi, yimɓe ɓen no ñaamude, jooni ɓe o acci ɓen no ñaamude ndin jawdi ndi o yangi ɗo, imo lannditoreede fii ndin jawdi ɗon ga. Kanko imo lannditoreede to, ɓe gaa no sonkude gaa sennda. Wuurɓe gaa ɓen, hiɓe sonkude ɓaawo gaa ɓen, ɓe sennda, ɓe ñaama no ɓe faalira o. No moƴƴa ɓe yeddirandi Allah, o lannditoree kadi. No moƴƴa ɓe yeddirandi Allah, o lannditoree. Ko ɗum waɗi ari ko innetee